ene waɗi fayida. Ka ɗo han ko ande ɗo les ngol fa ɗo e ama ko ngabulade ay saydi wiɗo ɗum jogota en dañde jamɗam fay nder o ta kallu foti ɗo wadde ma pettano cuuɗo tan haki ummo yaya nangat ɗum ɓitti ɗo gay nder ɗaƴi a fotoy ke Boy Mahamad yo gabbo toon hirnaki toon ɗaƴi ala yeehi les naati ki naati eyi ko ngal jemimi yo woni wonɗo garɗo yartude liɗɗi seeɗa amma jaggu lekki a jagguɗam yo wonde gartude o eyi addor dorte nde sel pulore ayi yo appa yop naade gon aha so ba ya ni ko naay ɓetti dow jammo ndiɗo potta ande ko fiɗum ɗo jummanoɗi bakkari kinen puɗɗat bisimillahi ay Saydou Amadou min dari ɗo ko hande ko ñalawma alkhamis